wancal minama bandiraɓe sehla musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankoɓe Pindi TV mokkalal woni salminama salminago nede salminago teddugal en jetti dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe pelle dariɗe yimɓe telɗuɓe amin joguinoon jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi molaɗo haaɗi dande moon feeñi dande moon yiyama dande moon mantinima yo Allah lamɗo jagganoon ko koye moon jagganoɗon kadi ha joni jaggue hen so tawi ne waɗi nafoore ne waɗi ɓamtare jaggue hen minen amin ɗo koye moon min jadata min goppani jamma ñalawma subaka e kikiɗe en garti ɗo e jewte men koɗo galle taw ko fate gande gande men fina tawa gande ɓaleɓe ko addi noon haade men hokkude musidɗo o Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dombo en jetti dendagal bandiraɓe rewnoɓe ɗo ɓe ganduɗa ko ɗum woni fannu mumen e bandiraɓe ganduɗa ko ɓangguinoɓe e wiide noon bandiraɓe hewɓe ɓe ganduɗa ina jertina ina dentina ko gonga ko lawol kono kadi ɓe wada koɓe paami hen seeɗa neɗɗo garɗo ne jogui gandal muɗum addi gandal muɗum jooɗe ayawo hokki nima mum téléphone hokki adresse muɗum on min sikansawi ko cuuɗiɗo minen woni hen anni amen woni hen fodde amen ko namnade neɗɗo o adresse makko e ñiɓirde makko kono kadi min mbawa andude neɗɗo waɗa min meeɗa yiide mo holto no woniri walla holno liggorto haade a meeɗa liggudade e joomum woni yewɓe galleji ɓe woni yewɓe ha sabba naggam ɓe ɗum kadi alay saago pamuden hen ko wawi wonde foof jiɗen tan ko gollotoɓeɓe minen wonɓe hakkude moon ɓe enen foof yo jaam won hakkude men yo gonga won hakkude men yo peltal won hakkude men yo nunɗal won hakkude men yo ballodiral won hakkude men ɗum woni anniye Pindi TV on jarama Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dombo bisimilla jaam ñalli walla jaam hiiri ñalle jaam Abou mi salmini mi juurima mi salmini heɗotoɓe men e aduna he foof mi salmini kadi Pindi TV mi salminima kadi an e wondeɓe ma mi salmini kadi joomen galle en ɓe waɗɓe sababu ha ɗum ɗo wawi wonde ha aduna o foof watti wumtude hen hajuji mumen batti hen fewdude hajuji mumen kamɓe kadi e dow jawdi mabɓe ɓe jarama en beltanimaɓe no fewi no fewi ɗum taki kala neɗɗo dañɗo jaam wallamo Allah waɗani gueɗal yo ñagane cellal e kiisal amin amin saabu so yaaji tan yimɓe foof ko keƴata hen comme heƴira ɗo ni e wiide kadi ɓe ganduɗa ko enen goni sababu guilay joom agence ɓe ha e gollotoɓeɓe yooɓe tinno kamɓene so tawi ɓe woodi koɓe jii ko nafata noɓe jiirata hunde welaniɓe ɓe mbiyaɓe pele en ni so tawi rewi lawol ɓe jii yooɓe noddu hen ɓe jetta hen ɓe mbiya kadi mo gaddunɗon o min jii waɗi ha sabba naggam o on jaama ceerno Moussa yewta men sakkitide en kaalino ko fati e bandiraɓe jaa fo ko fate leɗɗe en kaali ko fate gonka kalten hande ko pulagu e neesu pulagu e taridi pullo hakkude muɗum e puɗi hakkude pullo e kulle hakkude pullo e kotki muɗum e gahode hankagal muɗum ceerno Moussa no fulɓe egirtuno hanki jaaha feeloyde haade mumen hodde wonko mbaɗanno e holno mbaɗirtuno beele ɗum ina heddi hande e nder fulɓe Abou haysone heddide heewani ɗo pulagu jogui ɗum ɗo ɗo heddi hen ɗo hande ne woɗɗi seeɗa wannoon ko takanno ɗum wadde ko foof ko ɗum usti ɗum lugge en leɗɗe façon leɗɗe en kulle jeetenoɗe nden kulle kutortenoɗe hande pour yiide ɗum walla dañde ɗum koko saɗi paddoli baɗetenoɗe sababune ñagaji sababune e hundeji foof baroɗe en ko laadato e foof hayyiide ɗum hande weeɓani ɗum taki e ɗum ɗeeɓi majjude seeɗa ɗeeɓi majjude nden so pullo ne egga e nokku ene jogoyaade luggere walla ene jogoyaade e seeno walla ene jogoyaade ha sabba naggam o holko heewno wadde haade muɗum hodde ko adi foof ina faddintono ina anduno hol ñalade yahata no waɗi ñalade ke eggeteɗe eyyi ina anduno hol ñalade hoɗetede ñalade hoɗetede hoɗetede e waktu jahateɗo e waktu koɗeteɗo embo hoɗetake ina anduno ɗum kadi ɗo hoɗi foof faddina baajol ko laadoto faddina yaare faddina kulle coŋgoje mbaɗa paddule woto jawdi mumen soŋguede mbaɗa paddule kayen woto jaɓɓude baroguel en ko way noon ko ɗum wonno ko wonno ko adana eyyi wonande fulɓe eggoɓe beele pullo a tan hoɗa walla ne jogui mande anda ndiɗo leydi ne hoɗe ndina aaɓi ɗe leɗɗe ena koɗe walla hoɗetake hol sifaji muɗum eyyi ɗum ɗon fulɓe en gandi ɗum no fewi soɓe taarima luggere joni eɓe jiiɗi hen hodde ɓe naatat nder ɓe ƴeewa beele ne waɗi ñuuƴi en mettelli en beele wonko yahata hen ne waɗi ñuuƴi
wala metel li ko yahata wala metel ko yahata ko hodi hen tan ya e ko hode so mi tawi andi sojji be jiani metel li be jiani nyuuji be jiani moji haydar be togo luger nde be jeewoy lugere wonde sabu tawat konde wana mojjunde kaake wana mojjunde e hodde kala do mojji hod may taw don goddum no hodi don ko wayni nyuuji en metel len moji en tawa dum en hen in wadi luger ganda a tawata hen haydum e dum e be denato no dum e be denato dum hewbe ne biye ko sa hondolde bo mojjude sa tawi sa hondolde don no ko wana aabi bele dum ne hedde fulbe ha joni nin heddi sabu ha hande fulbe en kootro sare horndolde kurndolli kayen kodata kodo jam woni wanno ko ngaddoyta tan nanna dartata ko kodata da ganduda ala ko koccata ala ko jiyata kodata tan kodo hoccoto edo ko nyamate ko wurete do woni kala do wonani kodata don hakkunde fulbe kulle hol aadi gonodo don sabu pullo woni koy ladde kulle chongoje woni koy ladde holno be koddirtno hanki adandi abu neddo no wayni sifaji ko non kulle fu mbay sifaji non kulle mbay non kulle mbay sifaji kamiyo yeru kala kullel ene jogi ngabdi jogi e sifa mbo wadata ko dum tagar ngel hotrede ko non ledde kalna den de mbay ni ina wanna hunde yel toksel way kono jeri ni wi e joldu e joldu no woti diwota ledde sipoy ki sipoy kala ka abbe dangal yahde so wada mo joldu tan may jol force wadde saydi gollanade dan todo ko joldu hutorte joldu sa jeewi kayum ko jolli tan jeppata so yengoto ki tan diwo sipoy ke ko non yarata wona e leydi yahata kala ka abbe wiite joldu koko jol isa nani joldu inde nde koko joli ko pular ko jolgol jidde dan non yidi yahde yidi ko jolde sa jeewi gedel gongel ko mbeten sawru gumdo sawru gumdo jogoto ko sawru sawru gumdo ay sawru gumdo ko nafata mi anda holla tag lawol lawol so yiya so jogim sawru so memi odo koto ta gumdo hongata no o ruttoto do joni en bwayi wadde ni hawo yalta do e sale taw enen en tinani so ala sawru o wawa dum wadde wadde sawru gumdo holla tag lawol jillotodo lawol en jogi sirru ba halante sawru gumdo ko sawru gumdo wadirte so wadama tan o yital lawol wiita lawol wan non gande de mi wiima de pawi tan ko hunde nde nandi ko hunde nandi ko ko hunde nde woni ko gandal wawa yawtu hunde woni lekkiki no ki sifori kullel ngel kala no ngel sifori ko dum sa yi fulbe dote dutal dutal ala buri dum maledi nyam kayum nyamata hudo nyamata hebber nyamata ng tew de so eta di fini fo ma nyam tew dal ko lamdo ko lamdo sa yin hotere pour ñamirgal palasuji palasu liggorden a liggori liggori ñamde ko restaurant wala ko fo liggordi joni biro tam ganda wala jodor tan ganda a dañat ko ñamda a to a ñal fo ma dañ ko ñamda ñan fo ma war ko totta wala wada kebda du won ñamirgal kayim ko non way so fini do joni lek in jogi kongol gotol gol halata tan ma yitu tew ina way do wasde hodde kono sen kirsi do hun tan di mbada chip taw andata dow di ngoni mod heewi nande mod dano do e wambaako Allah mabbu suudu paate e be jeta jeti baade non be kalen haalo do tal yomi dañi nangam yo ko non jogi ko dati kayne di wadata soyata dum ko nyamirgal pocce dute kala ko woni gede seydani hendu seydani beten seydani koko yawri dum wallume e saasi focce dutal a focce dutal a focce ngo kanyum sa forte ko affaire seydani affaire mbeten balebe en seydani arandi ille de ne ke kono fof ko seydani tan fof ko seydani tan sa wi sugu nyaabi a wi hen a wi dum fof ko seydani heddi ko laabi de wirudi di hawa yottiyade Musa wilwilnde na hawni holko fulbe ke hutade wilwilnde wilwilnden jogi sifaji didi di gandum go wilwilnde watta sok watta sok manam bubbata ko do wela fo rewata meeda yedi ni wadi sok ameeda yikadi ni juri jurata ka kayum so fajir no dinam tan weltat daano welt kono jiyana juri don yilo ko nyaami wallan yejo a yeta ko ni tan chorok sokko do na non wadi holko heewi gollo wede e dum kalnan mami so neddo wadi dum e auto mu wala daba mu watta sok ha serte hen
wilwil de wattaso sa yetti wilwil de wale otoma en wadi sirrum waddete won waddete hen eh tawa otoma watta accident bada en der ot ha goppa oto oto wattaso nden jamre men adan kabbe nanna pucci mu en pucci ngu waawa hare waawa walde wappaade eh nadde yaltude no wilwilde walata e ledde hen ni na ngabba no wadini wanite meeda bubbaade meeda yande gedel gongel ngel didi indi wadi liggey bondo mo wadirte so wada moy net wannone nedde wilwilde contraire wilwilde daana to ko nyalaw enen daana den ko jam pinen jilo den dépasse kayum daano to nyalaw futru yoni yili o ko nyaay won ko woné mus wada moy nedde finata nyalaw yalla dandon hen eh ko arandi gandal gal foko kaldo den ha paamaana way dum yalla dandon hen eh pour paama tan arandi kayum ta kayum daano to ko nyalaw daano to ko nyalaw kala non nyallu daanaade enen deyta haybat liggey mu bonat mo fina nyalawma e men liggey mu bonat tayita wana gardinge wadat taw wana gardo jam deno jam e dum dum ne wadande dum nyawndugal yo mu daanata ko jam daanto ko nyalawma kono yo taw kam ko liggey piksud wata yaltude hen har yaltude liggey tola ko ndanja tan jok taw nyen abuji jire jire e jire e ko wiete jire ko batta groupe ndena ndirat woli gumba koddat ko gotel ndena ndir kayen fof woter darot wada neena jeew godde de ngona yaade haaju men sonde siki tan kanji fodi ndogal batta da won sirru woné mu ka wada mo galle de rewbe gondi kan fof pamandira be kabata ah manam galle badda rewbe dendiraabe nawligu tan galle kewri nawligu tan ata ko nawligu nawligu tan buri do bonde hen eh tawa tan heewi korto korto kayen fobe pamandira wodo ko itay jire so ligama eh ebe pamandira eh jehe koddat ayeta jire wotren hodi bangi ah koddat kadi ndena ndira aha aha so si yi do ndadda so siki godde de fof ngarta chorko kadi fo ndogade den ndogade den chorto ha boy kadi den kadi yalta hoyno kadi jeew njita kon darini ina yejo kulloñ koñ koñ jiida fuf ngon koñ aduna hen kullel fuf ina jogge ko wadarte joon joni joon joni no lekki wayini waddi so be fami no fulbe kurotto no ledde e pudini kono be no be gandir kulloñ koñ no kullon no be gandir kulloñ koñ sa jeewte ndi joni ko mbeten sammunde sammunde eh samunde kayum geey gonde dowde haydara memata dum ayeta na moda ayeta na ay tampata a fettata wato sa si yi ko huli tan wada ni rent ina wadi geey memata ko baragel nyamata dum haydar ko hisi kayum ko hisi won no wadate jone walline ndiyam won ko wadate sa wadi dum e jawdi ma walla galle ma hay goto wonta hen mem hunde a hisat eh nde njaybe sisi be jangal jangal wi be njidal hisni dum ko geede ah geede ay wadi geedo sa yi domru no modde jon joni ka ala geey sammunde wadde kon kayen poti sammunde tujjam dam dartataak na do tujjowo tujjowo mo dartataak tujjam so wonko tottete sammunde wonko tottete sammunde uro tan ko don tujjam dam dartoto e sai ala salaay dum ko samunde yaltat samunde mbima ndian ko galle kisal ina yalta samunde e jawdi fof fujam e rende jawdi faddaniri dum jawdi ma faddaniri jawdi ma ina wadde samunde e ina hapta kat bangi tujam eh cheno musa min won gedal gongal yimi namnaade fulbe den na badanno goy balen na badanno fuku na badanno ko ha ate football ha ate sipoji den lambaji ha hande o den gede mbebani liganade do liganade bado bal wala bado ko bado fuku wala liganade mbi chipoter ok abu football itta ko e tallore mi famani tallore ayi ho wore nde wada bul jaani nay wada dum bul ha wona bul ah talloy woni ko jettata hunde e wada dum bul talloy hay ne ya hata ko do wuro wallo ko nay jaanci ko wada dum bul tan wada koyde mu wona regnuti don football jetta to bangi golle sayde golladum e hay sa e bo mi aba ni mo kala ko hunde nandi dum tan dum wadat ko dum wadat dum wadat wa wonde ko nandani ko wada dum bul ha wona bul yel faw koyde mu na regn Ah afami ko regnata ko sa totti dum bado bal
o certa tay bal ko koyngal ligorto kayumne e tallor ligorto koyngal dam joni tallor yehi jewi dubuji mum wala jani wala goddum addi sewni ha feewi tallat dum hadum wona bulno balyel bulno balni wopata kadi jegal kadi ko no dunya regna koy regnirta kadi koy di cagal wona yeso aha wona yeso sa wadni dum bado bal o no wawrata dum ni machallah surti ko neddo sinno wadano ko ni ko koy dem kessa cagal ni wawno wadde yeso den dunya kono ko de cagal de yarata ko cagal watta ko arrière no dunya kadi jiida dum do jettata ko wawani kadi hewani hewani kadi a hewani sona wala woppi na sadi tude koy sa wi ar sernde hen habbot hen hayso ko are yoret jaggita tidi kay bulo fo jaada dum wadir dum wadire football ngo bangi football dum minen mi badanno sirru so min totti dum gondo e kaw ben waay mbasa dande bit bit natata don hayso be kawani ga kam be ga kawetaki mi do min badi dum do yete e kulubaji ko wete nawtanu adandi nadde woni gede mawde tande yimbe kewi korop korop fof hanti nattata welde hay nadde kono affaire nawtanu je dum do ko min batti min dañi hen wunneji min gandi ko dum woni wadde non so ndi tallata ina ya ina talla so neddo wi na wa wala nanga mo on gandi on ko wayi nafti ala fof ko nafata wana mi wima jettata ko wawani mi fami jettata ko wawana wana dunde ina wadi lotale de ganduda ko ma wade tallor a lolle ko tawana football ma wade tallor ma wade tallor fotta e moy lawol ina regna tan teta teta jorna do wada lotale ma sa wadi dum ndanyata ko ko mawuni adandi ligge si tawi tan ko ma kalde da weli tan ko golla tan neddo jeewa ko wawi to neddo no wawi jeewde ko tottan ma tawan wana dum kebornda halde ada miijo do fawde neddo ujurna je tan o nelduma nogas wadde kay so sa andi dum jaraani kala termandire e ligge kala ko joomun adda e ma yawat men dam bela fami dum mi halde do fami dum ko ni yilorte ko non danyirte koy den don gol a fami de kalmi doje mi fami mi fami eh ko non du way kon ay sa jeewi mi wi mo kala ligottodo e Touba leki mum ko fuleur leki mum ko fuleur a ko fuleur fodi wonde won ledde men pindoje de eh Touba ala hay leki ngoti jaggoy dum ta wona fuleur aha kayum so yidi deb nawat fuleur so mayrama naw fuleur so hodi wadat fuleur neddo koko yidi koko yidi ko fundirte dum jaggete wadde gane ko ledde badde pindi en kort ko ten dum wadirte ma pindiji buleji oli di bodeji di sada ligido e mabbe ada daña lotle kala mbawda dañ lotngal mbi mami ko yayi te pinde tan ada wada hen dara ga kambe jidanta ma ko e mabbe wana an yidata ajam Alhaji Musa en jetti bandirabe Samba Diop wonde mo ganda kanyum woni a chat wonde mabbe kala Matiye nde Fatou bangi karlagal Alhaji Musa sa wodi ko namla gotal cekital namta man hewbe ndewi do kono hewbe na mbiyo Moussa Ousmane wala ko na bonna mbilew parce que na hal hono na kaldatani mbele an no kaltani yimbe na pama hen wonko bonna mata bangi kilianebe wala wonko beydan ma parce que on wiobe sino kany jugno gandal mangal ciudat njaltintangal arani min abou mbedi yidi net nodda mi to waddi bom namno mi tan min basa legendir njono dami tan mbi ami de mbedi yinno andu nangam mi halan ma gandandir en teddugal taw wana do kalis rey fosu boyi koto e wonat do a fami ko jidmi haldugo ko mbadami non ko fota kani mi hisde yimbe nodduma an hajamo an minni e sa ronkiti wawde neddo yihano ha kay holima holima nodduma nelduma jawdi mu so wodi ko musi dume ma ko an wadi nanda bel a fami de jidmi halde do neldal wade poste lela min bawmi ko wadde poste so leli ala ko bawmi hen dum gam so wan non so yehi so yotti ya kito jomutan artat so arti ha do be nodda tan min banno do mi aran den mami laabi a heba kono so dum wadani mi wawata andude may heb wallahi hebata wallahi hebata a fami ko heddi gedel gongel gel woni ko mus woni ko mi wawa salade a wadi ni kam yiyay min tawi tan ka yiyay dum ala ko bawmi hen wan non woni ko Allah tan rokkat dum ne ko ganduda ko gandal lour fof woni kam ko Allah jogi baddaybe Allah
newa mbadda be wasa jabu dum mi wawa dum salade calimi ko wiyeda totti kam jawdima mi tottani mako pon maami totto wala wonko nilduda mi neldani mako pon maami neldu dum kam be sali dum te kadi on bangi bi mi hayso net noddam on namni kam sab min won noddo be mi don namno mi min de bedi no andu nangam nangam in wadi noddudo mi do telephone o min bedi witta ko wiyete nnd nnd en ende ke jaccion sa taji ko nya gadda ko sam mbedino kala na mi hen ko yaaji bimi walla en ende ke lekki ndani kala ndam lekki fo gaddo ko sam ko ndani ledde mbadi ke dewe e gore Cheikh Moussa do weli fe wadi fayda kono modani sa yawti no feewi yebi yankobe Pindi TV on calma mon jura mon jettama siftene bandabe tan o do laji Moussa wana tele wala njobdi wala goddum wadi amene makko kanko idi wadde do jewte halde ne ko halde de makko e kala sawma den ballal makko bandabe na beltanimo Allah jama Cheikh Moussa ha gongol so Allah lamdo jebi